non kañum himo tanjini ɗum ɗo ko wonden hannude kabaru men on kono hay son pottitaki radio mon on wontide e joni Aissatou Ly ka taskara men coftal balli min on inchallah simo yo muyen say kadi wassalam. coftal balli men Aissatou Ly. tedduɓe on calminama on juurama on jaɓɓama e yewtere coftal balli men hande kaleten ko kabaru Ligue des champions Europe ɗo gandi ka wonire ñalade arede nde mbaɗinde yontere holno jiiruɗon puɗɗode Ligue des champions e puɗɗode diɗɗe mawɗe ɗe ko wona ɗum mamin kal haala ballon rek kangue mbuñaari rokketendi hitande kala fettoɓe bal ɓurɓe ñeñƴude toon to banggue Europe ko altine keɓowo ndi muñaari andete hankkadi kam natti wiyede holi on ɗamini ɗon heɓa tagal hakkude Dembélé hakkude Lamine Yamal e nder capanɗe tato hirodiroɓe Afrique naaɓe tato mamin gar hen so haala ballon rek kangue haalama kadi haala fijoji dogdu baɗoji to Tokyo ni ma haale ko hande timmata walla timmi holko woni darde atleteɓe Afrique ɓe ko ɗum woni toɓɓe men tedduɓe on mbiyama ɗum noon bismillah. hedeneni karallagal ngal ko Thioro Ngom o weltanama kanko e Malang Sonko e o yaadiɓe men noon ko on jii ɗum hande ko Arouna Deme Mamadou Fall Yoro Mangara kañumeni sengi e ɓoggol ngol on calminama onon wonɓe ɗo ene ɓe Arouna e Mamadou Fall. salmitama Aissatou eɗen calmina kala hettiɓe en calmitima Aissatou en calmini kala hettiyankoɓe. Yoro anne a salminama. calmini on mi juurima on. eyo hande noon noon jii Dieynaba Barani mo wonde suno min duwanima kadi jaaɗo yo juuɗe moƴƴe jaɓɓomo tedduɓe mi haalini on e titoɗe ɗe gadortoɗen ko kabaru Ligue des champions saabu woodi kawodire ñalade arande ɗe mbaɗi haade timmi ene wayno noon badduji kewɗi naati Juventus hawri e Dortmund ɓe teldi Tottenham e Villarreal Real kañum ne Marseille Bayern Chelsea PSG kañum ne hawdiri Atlanta Liverpool Atletico kawri Man City Barça ɗe diɗɗe fof petti joni noon haade mi mbeɗa andi oɗon keppi haalde haala majjum kono haade mi arde e moon taw daroɗen keɗoɗen yiyande heeɗiɓe ɓe holko ɓe gaddi e nde ñalade arande. Omar Guisse Mozambique Ligue des champions en yi matcheji baɗɗi fayide kono match ɓurɗo teskirade ko hakkude Juventus ene wonde Dortmund ɓe mbaddi 4-4 en yi match belɗe Barcelone ene wonde Newcastle Barça waɗi loggi 2-1 Sporting kañumne waɗi loggi 4 kamɓene ɓe mbaɗi hunde hakkude Real Madrid e Marseille Marseille ne wawno gagnade ha nder Real Madrid kono noon Real fiiriɓe ko expérience en jiɗɗe gasire ko 2-1 sentanɗo e Dakar Ligue des champions fuɗɗiti no matcheji e gadani ɗi yi équipe aji hollirde hoore muɗum teyɗi jeeyi Paris Saint-Germain wawi fiide mbaɗɗuji 4 bolon Francfort kañum ɗo fi mbaɗɗuji 5 Sporting Portugal kañum ɗo wawi fiide mbaɗɗuji 2 ka équipe ɓurɗo ɗum e heɓude ko ɗa e premier mars muɗum ɗo hakkude Real Madrid kañere Olympique de Marseille sabude on yii e Marseille no waɗi le wuuro mabɓe holliɓe ɗo tigui tigui sowni wona e ɗum wonono arbitrage ñolɗo Marseille no wawno ni e gagnade Real Madrid football o fof ko Marseille fiɗiɗo no arbitrage ɗi toujours ko e Real Madrid wonti ɓe walli Real e gagnima hen e deux penalty donc grand club e yiyeteɗo kañum jogui 15 Ligue des champions foti wakkilade eɓe itta ɗum ɗo e mabɓe warka biiji mabɓe laaɓuɗi tawde soɓe heeɓi victoire wala e jeddodiral ko waɗa ɗum du e yii ɗum wonono équipe Barça caggande ɓe heɓuno jériji tati e ɗum gañiɗi ko mabɓe Newcastle yimɓe fuu ne andi stade Newcastle to équipe fiyoɓe heewa toon e Barça wawi fiide ɓe mbaɗɗuji 2 e goten e biiji ɗiɗi ɗi fof ko Rashford e marqué ɗum ɗum wonani e supporter ji Barça ɗi fof weltare moƴƴano ɓe natiri e bon porte lontede wo Barça nawta e Ligue des champions eyo Ouseydi Tall yettama ɗum ko haala jingganowo Barça o yani noon Real mbeɗa andi gon miijo kam o rendata ɗum e ɗon kam Arouna Deme jaɓata konngol Ouseydi Tall yo o wi mataw e diɗɗe ɗe fof ɓurɗo hen ɗayde ko heeɓi ko Real hakkude muɗum e Olympique de Marseille mataw en daroto ɗon seeɗa Real won mbiɗo Oumar Guissé kanko adi haalde yo wonde Real haw yiɗi Olympique de Marseille ko expérience walla ko ñawoɓe jinganiɓe
mi jaggani ñaawoɓe jigganiɓe mba jaggumi tan so ñaawoɓe jiggantunoɓe Carvajal dañta kartal bodewal ɗum noon en yimɓe sanaki jewtan jewtoto ko wi ho expérience nan hen mboɗo sikkine équipe aji koyen potani ay Marseille ne heewi so gaare titte mawde kolliram gon mbaya ko dañ mbo équipe kesoni basa wa andude he gaddorono hikka noon ɓe jogui ham joguiɗoɓe désherbe no moƴƴi eɓe jogui hadi fettoɓe moƴƴi kono mboɗo sikki ɓe cuwata o tolnade niveau ligue des champions totti o eɓe namdi o eɓe keddora seeɗa saabu arde tan daroɗa mbiya daro won darde e matchuji baadi ni ɓe dañi noon laabi kewdi noɓe keddiri yesso ɓe kamɓe pijiri hoɓe dañi ho sabu nde woni 1-1 nde mbawno gagnade Real sa tawi noon matchuji baani kala dañda a nannani a kewɗa ha fiyede ɗum mboɗo sikki kepti Marseille manque d'expérience ligue des champions et surtout ko Real jogui jour uji ganduɗa kala ndi keeɓi bal baɓe no Mbappé en walla Vinicius en no mbawi liccitde ɗum eyo Mamadou Fall an holno jiiruɗa holko teskiɗa holko ɓurɗa teskade walla hol kawodiral ɓurɗa teskade tan e kawodire baɗɗe gadiɗe ɗe ngal ɗon kawodiral ene teska no feewi hakkunde Marseille e ɓe ganduɗa kañum goni Real Madrid saabu ɗum sa ƴeewi min jaggumi tan ko cuusal Marseille heddino seeɗa saabu ɗum Real Madrid hikka no darrori ni eɗen fof eɗen gandi eɓe gonde caɗele ɗum noon tagi ñanden sa ƴeewi hakkunde Marseille e Real Madrid so Marseille suusino tan wonon cuusgal ina wawno folde ɓe ganduɗa kañumen goni Real ɗum kadi koko teska hen Yoro Mangara hay sinno Dembélé ene wondi e bamande kam e Doué haɗani PSG foli Atlanta avantage fe PSG noon wonno koye dingiral muɗum Yoro wona ɗum tan mi sikku hayso ɓeɗon potani ko jiiɗen ko gila rawane fayi hikka mi sikku équipe aji Europe ɗi ko Paris Saint-Germain ɓuuri doole no ɓe dari to e terrain no ɓe petirta ni sa daari minutaji maɓɓi nogas gadani ɗi Atalanta ɓe goppani ɗum tan yo foof ɓe nangui tan koye noƴorde ɓe mbiya a fofata ɗum noon hollirta ko Paris ne heewi doole a nimi Dembélé ala hen oɗo Doué ala hen João Neves gañi yalti haɗani ɓe pi Atalanta ngal ari no ɓe gaynirini rawane hakkude maɓɓe Inter ko noonu ɓe puɗɗiri kadi e goɗɗo équipe Italie mo ɓe woni Atalanta mi sikku équipe aji Europe ɗi Paris ma wat ko yimɓe hewɓe mbatno woni Real woni Barça woni Man City mi yani kamɓe gañoto mais so potti équipe aji ɗi hay saɗa fiyaɓe kam sa renaki ko kamɓe mbawma fiyaɓe ko Barça gagnoro hik desewal ngal ne wawi wonde so diwi Paris natene waɗi kawodire goɗɗe en ji kadi Liverpool kañum ne haawi Atlético hakkunde Juventus e Dortmund kadi ngal kawodiral wuuli no heewi lokki noon nayi banggue o bang ewa mateɗen mbawi darade ɗon seeɗe garon pacciron min hono jiiruɗon ɗe min ham jaggumi ko Liverpool Atlético match on ɗon bonna yaari no weeli no feewi saabu Liverpool yaawi ardade mi rimani ni Yoro Bayern kadi e Chelsea Bayern e Chelsea kono Bayern han ɓurno Chelsea doole wonani hoɓe kawi tati e gotel ho so hay so wonani ɗum ɓe mbawno fiide ɓe ɓuuri ɗum kamɓe mbawi Chelsea ɓe kolli ɗum ne kamɓe mbawi ɗum hay sinno leydi mabɓe gonno kono ham Liverpool o e Atlético Liverpool nde dañi didi nde tan wiyan hankkadi gasi futti fewnitade futti hankadi wayno tacciti hoore mum wayno fuɗɗiɗo gongde ni kono ɓe pindinama pindigol moƴƴol saabu ɓen garti ha e dow mabɓe so wonano ndoɓe kawi e gasirto ɗo nde Van Dijk nanni e corner o woto sikki ɓe gañta haali ɗum Juventus e Dortmund woni mataw pettugol ɓurnugal welde e ɗi débatde ɗe foof saabu kamɓe ham kala nandu tan goɗɗo aranana holliri noon wonde ko yimɓe wiyanoɓe hewɓe Dortmund ala niveau hikka saabu pour ɓe wawde e mabɓe hewɓe hen jeehi hatani eɓe no jogui hono wawi dartindeɓe haadi eyo Yoro mataw mi anda so tawi ande wonko jillara hen eyyi jiiɓi tan ko Arouna wi ko nayi mo ɓe mbaɗi o hakkude Juventus e Dortmund sa daari ko ɗiɗe ɓelngel tan ɓaade premiére mi-temps hay goto maɓɓe markani goɗɗum ɗum woni Juventus match ji majji ɗiɗi cakkatiɗi ɗi ɓe goppi haɓe logga tati ɓe puɗɗi artude o kam ko nayi ni ɓe loggono ɓe garti
mi sikku défense maɓɓe woni heddi kamɓe par ce que contre Inter de Milan no ɓe mbaɗatno championnat leydi maɓɓe woni série A Inter watnoɓe 3-2 e 3-2 après ɓe ngari 3-3 ɓe marki nayeɓel so ɓe goppani noon équipe aji ɗi potata ɗi aɓe marka ɓe bituji kewɗi ma wodde ngarduɗa artata goɗɗum ɗum woni yiyama Bayern Chelsea kañum ƴetti coupe du monde des clubs wiya kañum woni champion du monde mais gila ƴetti champion du monde fiyete tan ne wawi wonde ko hakke Nicolas Jackson nangi Nicolas kanko ne ñane hen ora may jag Aissatou loggen hende Monaco parce que piyama ngal mbab pingal musngal Bruges fiɓe te yeno kamɓe woni favori ham on match kono hamɓe piyama pigal musngal seeɗa nayegu ham ewa mi wooti kawdire ɗen kewi en mbawa darade en kawdiral fof eɗen kaala mataw tan en jawtate e haala ha hannde keddotoɗen ko to Europe en kaali haala PSG ni derby ene hani wadde janngo mbiɗa sikki hakkude maɓɓe e Diɗɗal Marseille ngal kawdiral Ligue arano hanno wadde ko hannde rewta janngo toon to Ligue 1 won kawdiral gongal kadi banngal hakkunde Rennes et Nantes toon ne Habib Beye hawama hanki sabu ɓe logguno ko ɗiɗi Nantes arti loggiti itti ɗin loggi humpidde ha hannde toon to Ligue 1 o ko e ñalawma joyoɓire nde ɓe goni ko PSG noon heedi taw yeeso ko yoro wi ko tan mataw he PSG woni ko yonta mum e saaha muɗum e banggue Liga o ne Real woni yeeso Premier League walla Premier League Liverpool kañum ne heedi yeeso ko e ñalawma joyoɓire nde toon to Angleterre mbiɗa sikki kawdiral ene waɗanno joni hakkude Manchester City e Arsenal wonno ko gode soɓe ɗumɗinani so artani hanki kadi Manchester City hawri e Chelsea Manchester United jaafoɗon hawri équipe Salif Sano hawri e Chelsea eyo Manchester United noon fooli en jawtare toɓɓere men ɗimmere ɗum woni haala ballon re kangue ni ɗo ene joni inde Dembélé en kaali kadi haala Lamine Yamal kono ene waɗi goɗɗum kadi woni koɓe 3 kamɓe hirodiroɓe ene tawa e ɓen 3 Afrique naaɓe on woni Achraf Hakimi mo Maroc no wiyata noon ni kadi Salah mo Égypte eyo Cheikhou Guirassy mo Guinée Cheikhou Guirassy mo Guinée noon waɗi hannde min bismoto kadi gollidiɗo men Mamadou Diongasi Ba omon tawa e ɓoggol ngol Mamadou Diongasi a salminama. mi salminima Aissatou Ly mi salmini gollidiɓe men RFI Fulfulde eyo Mamadou Diongasi hande oɗon goni e woteji mate oɗon goƴa haalde hande haala balore kangue nde hol mate ɓiɓɓe Guinée hande ene miiji kadi walla ene jewtida haala balore kangue nde haala ko Guirassy tawa e hirodiroɓe. no andi Aissatou Ly ko hunde handude si en daari ko Cheikhou Guirassy waɗi e nde hitande feƴƴude sabu hiɗon maniti ko hitande makko aranere nden noon e ngal tekodal wiyetengal Dortmund kono ɗum haɗano o waɗno loggi 13 e o Ligue des Champions ko ɗum wanno hay o hendi koko wiyete soulier d'or yeeso kanko e Rafinha mo ɓe maɓɓe ko ɗin loggi wonno ko naadi donc haray hino tamƴinano ko Cheikhou Guirassy tawe eɓe capantato e ngal tekodal makko kay toujours fayin Dortmund wona o championnat Bundesliga iɗon andi kadi o logguno o naaduno loggino gay e goho ko ɗum wallitino hay Dortmund fii yoɓe darande nayaɓere ngam yoɓe wawa fijugol Ligue des Champions hikka donc harayno ɗon ko ma Cheikhou Guirassy tawde eɓe capantato joni noon e haray e guinenaɓe ɓen hino weltori ɗum kono hiɓe andi kamɓe tigi haray Cheikhou Guirassy wawata wonugol yeeso wonwa Dembélé wonwa Yamal wonwa Lewandowski e fijoɓe woɓe wona noon kono haray ɓay haray ko ara noon ɗum ni
e taarika latto ballon leydi la Guinée yo ɓiɗɗo Guinée fijonowo la Guinée yo tawde eɓe capantato suɓaɓe fiyo nde ballore kañe ko ɗum haray ɗum waɗi ko fakkañe wonande Guinée jama o kadi ene yewsita haala muɗum iyo Mamadou Dionga si daro ɗon mami artu e ma saabu en gaynani yoro ani Mamadou Fall Arouna Deme ballore kanŋe nde hande ko capanɗe tato haala muɗum en jewtidi ɗum en gaddi nden toɓɓere jewte men kewɗe hewɓe gon noon mbi ko Dembélé kañum mataw heɓata ballore kanŋe nde kono bettere ne wawi wadde hakkunde Dembélé hakkunde Lamine Yamal heddiɓe ɓe tato ɓe ganduɗa kañumen cuuɓa ene goni ɓiɓɓe Afrique naɓe mani hande oɗon ɗamini goto e mabɓe mataw wasa woɗɗoyde tan e tawe tan e tato suuɓaɓe ɓe walle ko nandi hen o inni Guirassy ko woni Achraf Hakimi waɗata Achraf Hakimi so wonano tato ɓe wonat e nayyi ɓe ɓiɓɓe Afrique naɓe tato sukaɓe ɓe an kam aɗa ɗamini ko Achraf Hakimi ardoto Salah Achraf Hakimi ardotoɓe kamɓe fof so rewa hen Mohamed Salah rewa hen noon Cheikhou Guirassy ni koɓe mbaɗi ko hikka ɓe pewndu koɓe bonnuno rawane ɓaade rawane e capantati ɗi imo fotno hen tawede ɓe mbaɗi hen settoɓe waɓe no Grimaldo gonɗo Leverkusen ɓe mbaɗi hen Dovbyk gonnoɗo Gérone ɓeɗon fof Cheikhou Guirassy ko watno ko rawane ɓe mbaɗan ɗum mais noon hikka ɓe pewnditi ko ɓe bonnuno ɓe mbaɗimo e capantati ɗi kanko noon o waɗata hakkunde 15 fayi capantati Cheikhou Guirassy ko ɗon o wonata Arouna Deme 15 woɗɗi de fayi capante a yii to yoro fawi Cheikhou Guirassy woɗɗi kono ardiɓe ɓe o yeero jogori ardinde mo yeeso makko ɓe fof mbaɗi hoki ko waɗani ɗum hay sinno o darima darde tinde aɗa andi sa jetti hande Paris fettonoɓe Paris ɓe no mbawɗa fof ma keed yeeso hay sinno no goddi seeɗa sa watti hen Yamal e Lewandowski sappoɓe ham ɓatima ɗumen sa yetta he toon ni saabu wonon ɓe heddi hikka o haali Salah mboɗo jaggi tan no wirini honoon mi sikkani so tawi tato ardiɓe ɓe so tawi tan foof rewni lawol no foti rewrude ni hakkunde Dembélé Yamal e Hakimi min ham e jaggumi ɓen tato gardimi yeeso Yamal wonta ɗiɗabo Dembélé wona yeeso Hakimi foti rewde hen so tawi tan ɓe ndewni ha lawol ha keɓɗa e leydi ma ha keɓɗa e nder club ma e ko gañida ho saabu ɓe mbiya ɗum ɓe mbi hono gonirɗa e gurdam ma ni nan hen kono ham ko keɓɗa e trophée ji hitande he no lime hen ɗum noon so ɓen fof gardinama no wawi Salah en fof jeeye 10 ardiɓe kono Guirassy ma yalto sappo wawi jeeyede 10 ardiɓe Mamadou Fall anne hol yiyande ma e ballore kanŋe ɗi sugo yiyandem kono wirani tan tato ɓe kam ɓiɗɗo Afrique goro ma yoro heewi wiide ko Dembélé kañum ko ɓiɗɗo Afrique hadde hay sino wona goto kam ma ɗiɗo tawa hen kam eyyi ko ɓe ɓiɓɓe Afrique naɓe kono noon tato arduɓe sa renaki mimi soynaki hen ɓiɗɗo Afrique comme no wirte ni saabu ɗum sa ƴeewi o mo ganduɗa kañum woni Dembélé aɗa andi affaire o ko vote so tawi wotoɓe watanoɓe ɓe ganduɗa kañumen pettanta France naɓe so gotani omo ganduɗa kañum won Dembélé ɓe gotani Hakimi voix mabɓe ɗi cartoto so sarima ɗon noon sa renaki omo ganduɗa kañum won Lamine Yamal ina wawi arde ko ɗum wiyete par ce que saabu PSG kamɓe fettoɓe mabɓe tawaɓe e hirodiroɓe ɓe ni heewi eɓe jeenayo mbeɗi sikki somi fuujaki jeetato walla jeenayo ɗum wadde jeenayo bettere ina wawi wonde aɗa andi so tawi ko critére uji pawa wiya ko kala baɗɗo ɗum kañum ƴettata ballonniére kaññede ala base kono ko vote o noon so tawi ɓeɓe ganda kañumen jigganta ɓeɓe ganda kañumen pettanta Paris Saint-Germain naɓe ballore nde so tawi kamɓe foof ɓe ndendani ɓe piyana oɗo kartal mo omo ganda kañum woni Dembélé so sartima tan ɗum omo ganda kañum rewe e Dembélé ina wawi arde adda bettere ƴetta ko ganda kono ballonniére kaŋŋede sa ƴeewi rowane hol paɗa noon rowane e ballonniére kaŋŋede Rodri ala Rodri kay totta ko Rodri totta kono Rodri sabano kono feewi e ballonniére kaŋŋede ala kamɓe wi Rodri gañi ɓe jejjiti gañiɗo Ligue des Champions ɓe cienni yeeso mabɓe Euro ko ɗum tan wonno différence andi ɗum ko voto saabu ɗum so tawi wonano voto
rowane Rodri ene wawno wasde ƴettude ballon kangende haade ko foti tan enen fof en cabɓo ƴeewe ɗen kono noon mi sikkani so tawi ma ɓiɗɗo Afrique kamɓe PSG ɓe jogui kawodiral janggo mate ɗum hollirtaran ɓe goni koye sofnude golle ɗe mate ɓe jahara walla ala won ɓe pawa aɗa andi ɓe ponno fettude hannde kamɓe Marseille ɓe ponno yaade ɓe jehini ɓen Marseille hannde fonno wadde ɓe mbino no wawi kihiide he to hennete Marseille henndu e toɓo ha wayno leydi ara préfet wi wonde mbawa ƴettude risque kamɓe ɓe mbawa no dirtine ha janggo saabu wawa wonde hannde wonde yimɓe gonta e sécurité ɗum noon sécurité am ardi foof eyo Mamadou Dionga Sene ɓoggol ngol ha joni waɗimi nanggudemo ɗon ko gam yewtidde makko kabaru goɗɗo kadi woni Ligue des Champions banggue Afrique kamɓe Coupe CAF mbeɗa sikki aɗa haalantunomi wonko Guinée naaɓe mbaɗi club aji ɗiɗi Guinée ene tawa ɗum mate aɗa wawi artande min hen seeɗe Dionga Sene wite koye ɗiɗi no tawa e ɗum hay so toli ɗum ko Horia AC ino e Ligue des Champions e Afia kañum ino e Coupe CAF haray noon Horia yawno Libye etondiri e ngal tegoɗo wiyetegal Al Hilal Benghazi are ko tekol ɗiɗi andidirde saabu e duuɓi feƴƴuɗi ɗin kanji ɗiɗi kadi ɗe fijuno Al Hilal Benghazi piiɓe ko maɓɓe ɓe arti Conakry Horia piiɓe feƴƴi donc haray kadi o hoorejo ngal tekodal ko ƴettanno fijoɓɓen avion naɓugol ɓe Benghazi donc haray hiɓe haani fuulugol e lefol immongol haray Afia kañum wawno piwgol ɓantal ngal tekodal Sierra Leone loggi tati e kowal haray Afia kañum waɗi yewtande labande ngam feƴƴugol lefol arnongo lefol immongol mbiɗa sikki koye tour préliminaire ɗi ɓe goni woni kawdire gadjiɗe ɗe hay Jaraf kay kañum ne fetidanno hannde mbiɗa sikki Colombe de eyo ko Colombe Royal mo Cameroun haydara moni fof be timbo kay go dañan heydal ko ɓolum kay ko kamɓe jaano wona kamɓe ñaano eyo e nder nangue wulngel he lay wattuji ɗiɗi nana sparoɓe kawri tan haaro do henne pièce ni wiyete sabu stade la Dior toon waɗa match o toon jogori wadde waktu o de ko heddi hen heewani min poti yewtidde aɗodiral dogdu baɗowo to henne to Tokyo woni championnat du monde d'athlétisme ɓiɓɓe Afrique noon ene tawano toon jii ko Béatrice Chebet waɗi toon kamɓe woɗɓe kono darotoɗen koye haala Hugues Fabrice Zango ɓi Burkina mo ganduɗa dillata koye banggue diwoɓe sikki ko noon wiyete triple saut mi anda ko taaɓotoɓe walla ko diwoɓe ɗum mamin diwoɓe na taaɓo sabu tiri ko ɓe ndendiɗi eyo wadde ko ɗum tedduɓe kanko noon bammakko suuti kongi saabu mo yiiɗi o yonti walla o heeɓi foftere golle omo yiiɗi accude triple saut keɗoɗen bammakko wiyete ko Jacques Zango won kongi ɗi suuti faati e ɓiɗɗo keɗoɗen garten ressenti de fierté tinanmi e ɓerdam nde ko weltare sabu wonde bammakko ko leydi ndi fof weltinimo hannde sabu ko waɗi ko heddoto e tarike Burkina Faso o waɗi ko golle mawɗe sabu o heeɓi laabi ɗiɗi médaille taw ko e folatiru diwoɓe o diwi ko hay goto meeɗa diwdi e aduna o ko fodde e métre uji 17 hay goto meeɗa wadde ɗum ko kanko kadi rokki leydi Burkina Faso nder suwal mum gadanal koyti e fijoji mawɗi ko waɗi ko ɗum heddoto ha abada ala ko o waɗanani Burkina Faso e banggue coftal ɓalle kay golle makko ina jeeɓe sanne haala diwoɓe noon so tawi hannde ina haale inde makko heedata hen surtout de triple saut sans évoquer son nom ine makko heedata caggal ene laaɓi kanko hannde golle ɗe waɗen kanko e hoore makko o suutino kongi ni sabu e kawdiral makko cakkitingal mbiɗa sikki o yeehi hay timmode kono o ari ko e darde jeeɗiɗo ɓiire o holli nimse kono haɗata hannde e banggue toon to Burkina kam e banggue Afrique fof no fotirno e banggue triple saut taaɓotoɓe diwoɓe ene taaɓo sene haale kam inde makko hannde ko golle mawɗe o waɗi yoro mata konngol mon yoro an e Arouna e Mamadou Fall konngol mon cakkitingol ngol sabu hay gasi ha laaɓi haggadi min ham jaggumi tan ho waɗi ho Afrique ma inde makko heddo hen ha abadan yimɓe fof ma gandu inde makko sabu ho waɗi ho weɓata baddo ho wayno eyo Mamadou Fall o darnima Afrique o darnima Burkina Faso
eyo yoro anni holko triple so makko yehi wala ko waɗi ko machallah mawni tedduɓe ɗum noon on jettaw heɗugol mum lobbol min jetti heɗɓe karallagal ngal corongom kam e Malang Sonko min jetti yaadiɓe men e yewtere nde andinde on tan noon hankkadi min mi yonti hebde guurte mi yaha mi fofto seeɗe mi waynima on donc mi wi on tan ha ñande wonde on jarama tedduɓe